Jam Geno Waali fini wiyetee men, ñande dewo 4 colte 2024. Ina hawre 23 mawnum yaawa 1445 fergo. Komi ɗemngal. Komi ɗemngal ko min tawa hanki. Anndi golwole e njanguuli. Ko min anndi hele e yooyo. Luɓno kaydara e kuume en baawalam haa nganndini. Hammadi Laamɗo e Sile Sadio, ko min muti e hunuko Baagu Maawil, suppitoyi e joom jeeri. Ko min duusi on e fergo faade hirnaange, ɗuwi on e fuutaaji gadani. Ko min semmbini jaawoogo ɗowi manna, ko min anndi ko tonjong wuurno. So on naamniima mi jangtano on satigeeɓe e almameeɓe. Ko min luɓi yela, fantaŋ, dillere, naale, pekaan, e kala edda njimri mon, cettam ceeɓɗe cañirɗe ko regata e noppi mon, daago e pittaali mon, haa deeƴtoya e ɓerɗe mon. So mi tawaaka on mbeltotaako, so mi araani on paamataa, so mi ɓulaani on njarataa, so mi fiindaani on njeeɓataa, so mi ɓesnaani on kaarataa. Winndannde nde ina jokki. Kuɗol Mamadou Falil Sy mo Beelinaaɓe, e daande Maymoun Mar Diallo, debbo mo Heelanŋe. Duɗal Pulaar Mottuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.